Alhamdulillah Rabbil Alamin. Banda ab Allahumma sallallahu sayyidina Muhammadin wa sallim. Min furan ko be on chalmina. Chalmina ko sedi goddo enedi enewtare. Chakal jetten Allah. Julen Rasul sallallahu alaihi wasallam. En wodan jiya dalla kan ka golla sa jumana durdo golun ko adi e amana tv tel avri ono mo suude ko jilmi bi mo tijani tijana ma cherno ala tagani ko fadiide ko mo sumako ke cindirana do patuuji dal patiide de tagal de men badi mana barda men pura yo min e wutar njaay e professeur mana ibrahim se bonnaani ma ram bonnaani am ko bittu do no feewi min jande ma kadi mi firtaa jooni e tele mana futa kaagal kala tele afrika yamri en juri o mana rasul sallallahu alaihi wasallam min dañe wel tarin fe min badda dani abdon yalla jangi wada jangi nonon jaspora ofu yo wel to koy wana mbeɗo wawi hoddu mbeɗo hoɗan mum wona mbeɗo wawi haala mbeɗa haala ɗum yimɓe sehlaɓe ene jewno hoddu jaade ma nde tawno allah tagani ko fanɗiyidde alhamdulillahi rabbil alamin yettude allah ɓuuri jaɓrude allah e jetti allah no feewi neɗɗo kala kaɗa golla a gollitte yimɓe keddorɗa yimɓe minno mi yetti allah mbeɗe gollide yimɓe mbeɗe heddide yimɓe mi noddo mana fatim sadio kanko cillo diaƴe oɗo morso noon paaro windira ko tijjani mi noddo touri abou en jongo Moussa e Boubacar Dat nde tawno kala ko neɗɗo wujiɗɗo woni ko ninata e ɓe ɗum nene mayra jaɓel course babisma ɗon fo desi ɗum fof noon eɓe gadiri mananani morsono en jillu o wonti janama ceernel ay adduna ko ɗum ɓurdiral tan
oro won turi abu ne da kala kujidu woni woni nasi Sandenator Banda Rubbe E jogla dundi kala Kaldon bayo ngandu mbeto Dono jade maja hondo ko hondo tof Somos hot nam no neddo ndewon ko no firse do won tira bu bandi abi jube wana be way hodube hodo mo de wana be way al meda ala mo ala be ndiye de batta de ni de kadi makama sad wul kulosal mali par soyi ne do fo yo dabu chimton ay balle ngasi haledo Just for half of your belt. You don't love me, Sally. I say now, I'm in Sally. Carol Fair, I'm going to be in Yagimoni Afri. Coffee, you're going to be around.